pundi baba alfa pum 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 pundi baba alfa. Pundi baba alfa konkoloje pundi baba alfa. Gorongo e deongo siɓɓe yiɓɓe yanoɓe haɓɓere goro futuɓe fof koloje bam koloje baba larme lagine gendarme de police pundi baba sari o koloje baba ko wino laamila doppe baba lamɓe lagine ɓen fof wuddere nene maɓɓe kilije bam maɓɓe ndofoje bam maɓɓe ɓottere bam maɓɓe wudd kili boɗɗe baba lamɓe ɓen o e nene mum mi tewi ko min Mamadou Dielo Ba ɓiɗɗo baylo lumasi karama ko l'école kiɗɗo siko fetere wole ko wonmi ko nena e baba waranoma hunde wowlaka hoggamin ko haylanoma senditama hunde wowlaka ɓiɓɓe andiɗo dogidanoma duuɓi nogayna ini hunde wowlaka mi pama 408 millions 12 000 francs CFA hay hunde wowlaka koyngal angal muncano hunde wowlaka ɓe wiyo mi arɗo mi arini ɗo commissaire Pilakor Zomare Mamadou Sall hippiguela hunde wowlaka mi waɗino plainte ɗiɗi duuɓi nayyi duuɓi jeeɗiɗi no timmude hunde wowlaka laccol baba sari a lagui noon koloje baba sari on pundi baba ko wi mi sarenoga koloje baba lamɓe ɓen wuddere nene maɓɓe lamɓe ɓen ko les gouvernants wona chef de quartier chef boulaw en ɓe ala hay nokku ko ɓe mi yenni koloje baba gouvernant lagine ɓen ko ɓen woni lamɓe lagine ɓen les gouvernants tous les gouvernants y compris alpha kon koloje kon des fois konnune mo nene mum kolo poɗɗe doppe laccol baba makko hundi baba ko mettini ko yennumi ko mi tewi